بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين، يبين الله لكم أن تضلوا، والله بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال تعالى: واتقوا الله يعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون؟ الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. بندراب كينيا إن جنجينو آيا جها إن داري ها جومي راوي: ولما دُرِب ابن مريم مثلا فإذا قومك منه يسدون. وكتن دون وداني بي كم بي هيفر بي واتو قريشنكو إن Allah wadani be misalu do annabi Isa, wato ndenni kambe man be ngayliti be ngokkiti bawo gam al jomirawi: innakum wama ta'buduna hasabu jahannam antum lahu waridun. Onon be ko nde oton fu on ledde yite jahannama e on jolandum. Ɓe mbi: a alihatuna khayrun am hu, kadi komin latti min ndewata ɗo kanjum ɓuratana, walla annabi Isa kanko ɓurata? Kanjum Allah jaabi ɓe: ma darabuhu laka illa jadala. Wala kamɓe man ko ɓe mbi'ete ni ɗo man ɗum yiɗgo jokkirgol mere, ngam ɓe andi kam ma kam ɗo wolwana ɗe gayri aqil, man bo ɗo wolwana aqil. Annabi Isa alayhi salam man wi anno nama ma do du wolani labbi be kaede be ndewata kambe gureshin ko en. Innakum wama ta'buduna allawi ma do yusharu bi ila ghairi aqil, be bi ma hadha ma hadhihi, do kam paddo wolana hunde de wala hakkilo. To bi adama kam man hadha be biata yo aya bo kawul wanai man allawi jokkir gol mere be ngidi be andini man do. Wa qalu kambe man be biata yo: a alihatuna khairun am hu, labbi amin buranna walla kanko annabi Isa kanko burata? Min jabi to annabi Isa Uzairu be pat mabbe to ni be nastan wato yite kam malaiken fu minin bo malaiken min dewata dum pat majum do wato labbi do min gadi de do do inde malaiken malaiken min dewata to ni to dum pat nastan yite kam minin bo min jabi ni on de bi. Allawi ma darabuhu laka illa jadala, wala ko ɓe bolwata de de bole maɓɓe ɓe mbiyeteɗo fu ɗum jokkirgol mere. Bal hum qawmun khasimun, ɗum yimɓe yiɗɓe jokkirgol mere. In huwa kanko annabi Isa alayhi salam
illa abdun an amna alayhi min ummatchuro numin nemirini do mudum waja'alnahu mathalan li bani israil min garimo o misal her bani israil gam kanko be dada mako fu jawmira wadimo o aya kanko wulida bi gairi abin kanko o danyama bila babirawo o non Allah wadi dum aya bana Allah tagi annabi adama alayhi salam wala baba wala dada Allah tagi hawa wudum maridume dum mam wurti ha be cial gorko amma wala dada annabi isa alayhi salam bo Allah tagi modume wato kanko bo dum mari dada wala baba jawmira wodi bawde ko dume fu do Allah wadi mo o misal o aya kanko man do Allah wi min gadi annabi isa do o aya o har bani israila in huwa kanko lataki illa abdun dum maccudo an amna alayhi min nemirini do mako bin nubuwati bi annabangal be dum Allah nemirini annabi isa Allah nemirini do mako Allah wadi mo annabijo o abdullahi o nabiyullahi bal o don der ulul asmi minar rusul kanko annabi isa alayhi salam wa ja'alnahu min gadim mathalan li bani israil Allah wadi mo misalu her bani israila fu Allah wadi o kanko mando o danyama wala baba ولو نشاء لجعلنا منكم منكم ملائكة في الأرض يخلفون جو ميراو ويتو من كيدنو نو من شتنا اون اليسدو من غدا ملائكين الله ودي باودي مان ان باتمن او شتنا اون ودا ملائكين هرسدي الله وانه لعلم للساعة فلا تمترن بها غام النبي عيسى ودون دير علاماجي درغال كانكو راغاري النبي جو اندينين راغاري دنيا النبي عيسى جيبوتو ينزل ابن مريم apa amani amdu wa imamukum minkum ni annabi jo alayhi salatu wassalam bi annabi isa waran imam meden der meden wara o jippo to o jippa kero o hitoro be dede ko kitortoden sharia meden sharia annabi jo men muhammad sallallahu alayhi wasallama qur'anu de jogiren kayre man annabi isa alayhi salam akhiruz zaman den o tammi kanko man do man on o tammi wargo o hutenira kanjum allawi wa innahu no kanko annabi isa la ilmun lisaati fala tamtarunna biha tata cheke be sa'a dangal do wadan annabi isa jippoto wato man yo ragare dunya hadiseji jurgari her annabi jomen sallallahu alayhi wa sallam wattabi'un hadha siratun mustaqim annabi jomen sallallahu alayhi wa sallam wi tokkedam nane ko bi anmi joge do on woni lawol bocingol allawi wala yasuddannakum ash-shaytanu tata shaytanu faddo on on acca tokkago dina silama innahu lakum aduwwun mubin wato shaytanu do ngel konneyel modon ngel wangabo konna guyel ni on woni allawi walamma jaa isa bil bayyinat wakati de annabi isa alayhi salam waddani be hujjaji waddani be mu'jizaji waddani be sharia hakuje labde tal qala ubi kad ji'tukum bil hikma warani on do be hikma warai mere wari do wari be deftere jawmirawo subhanahu wa dimmo nabiyyan mursala allah hokimo annabijo o nelado bal an hokimo deftere wete linjila na'am وليبين لكم بعض الذي تختلفون فيه النبي عيسى ونلام دو يهود تن كانكو غام يهودين وري توبي بيدون دو لورا يا بني اسرائيل اني رسول الله اليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد نون اووي كانكو النبي عيسى رساله ماكو على بني اسرائيل تن كانكو ونلاكا دو دنيا فو ولا غدو اون مولا نلي دو دنيا فو سي النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم الذي وما ارسلناك الا رحمه للعالمين من نلايما سينا ان كوبا دو تاغي فوجي فو بيدن دي الله نلي النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم نلي مو دو دنيا فو توكي مو باولي بو نو يوتينيرا نلال ماجو اما وقتي النبي عيسى عليه السلام دو بني اسرائيل تن خاصه نون النبي موسى عليه السلام الله نلي مو دو بني اسرائيل تن nelal mako lattaki do yimbe fu do dum aajo nasara aajata do aajade nasta chalaje be dere hon dum fewre mere do ka wala irum dari annabi isa bimi on kujeje tati o wardi non dum woni baawdum be gayli dina mako go o man o wari be tauhid annabi isa wardi didabol man wari o andini be yo kanko o nabiyun mursal o annabijo o nelado bo en famini yam tu baawdon o nelaba bo do bani israila tan kuje tati do on o wardi amma no woni baawu mako wato be en gailika bolis be matta o be don biya o do Paul o bo be biya dum Matthew ro kanyum do pukarajo mojo bi min
pukara jo bolis am pami yam du kam be ngari ngayli dina nasraniya ngam de deno annabi isa accibe do tawhid do kambe bo be ngayli tirum be bangini trinite ngaddi be biyo a annabi isa do o bi allah bal a kanko do o allah kay be ngadi aqanimus salata be ngadi père mère saint esprit be ngaddi be ngayli be ngadi kankanjum a famini yam du do pat moy wadi dum bolis bimien yo be mata kambe ben ngari ngayli dina nasraniya bawo annabi isa alayhi salam be aji be bi kambe be ngari ha be boitina alse be bonni non man du woni naw be anniya bo be ngadi dum o ni on bid'aji o bid'aji bana arab en bonni no dina annabi ibrahim alayhi salam nanon woni ngam kaaba do be don no do dina annabi ibrahim be gonno ha makka do ni qureshin ko en gonno bawo don Amr ibn Luay kanyum on waddani be labbi waddani be asnam wari tigge ha kaaba woni dina annabi ibrahim alayhi salam en non dina annabi musa bo bi mi dina annabi isa bo mo woni ka kanko bo do bo kambe ben bi mami yo bolis be mat kambe ben gari bonnika gartrika dede no kawarta kanju wadi o be acci rewgo allah be nasi be don dewa bibbe adama kanjum on jawmirawo subhanahu wa ta'ala o neli annabi jomen muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni on dede no na'am do man do o wiyo ngam mi wangina na on ba'd allazi tahtalifuna fi ngam wakati man o tawi kanko annabi isa yahuda en do dowlural o yifatta gollaha wa adi on kule allah do wane dam inna allah huwa rabbi wa rabbukum innani annabi isa o yayi o allah o yayi bo o bi allah o wi jawmirawo do kanko woni jawmam kanyum bo woni jawmirawo modon onon bo fa abuduhu dewe allah on hadha siratun mustaqim do ononi datal bo ciingal den kadi allah fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailul lil ladhina zalamu min adhabi yawmin alim o bawodon be luri en andi to lural to wadi bo bawodon dume warata sey jokkirgol do man deden woni jotta kam ha ngonen ha dede en gonnoden yaqulu ta'ala hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baktatan wa hum la yashkurun yele ka wodi ko be denata ni sina sa'i dargal warana be der juhure kambe man wakati man be anda wodi ko be denata ni sina kanjum wala ko be denata sey kanjum innaha waqi'atun la mahala dargal do ngal waran wala ko hatta ngal wargo wa haula'i al-mushrikuuna ghafiluna anha be roro latake mushrikina do be goyti be anda hala dargal do fa sata'atihim faj'a dargal do tammi waran go be juhjure indama yandumu ala adami imanihim kambe do be tammi micitago o kambe do be maran nadam mimsa be micitito do ko wadi be nayi walakin fi waqti alladhi la yanfa'u an-nadam be micitito wakati yo micitago wala ko nafata wa qawluhu ta'ala kun kul jawmirawi al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din atu illa al-muttaqin allawi sobirabe yoga mabbe nyande dargal do konne en yoga to latti ha dunya do be don ngimgittori do bid'ano walla be don ngimgittori do kujeji peweno do shirkuno kambe man do nyande man do be gartan be konne en o sey muttaqin kulobe allah bi adama kanjum be gasoto en jogoden dina do deno ka jippori do annabi jomeden ta besden ta usten ngi en la ha dunya man no woni ko moy to do wada hunde do mo wadata re bana mako kanjum o yidi be pat himbe ngarti yo si an wa ahzaba ko moy warti yebre an adumejum min mi kazajo an adumejum min mi kazajo an adumejum min mi kazajo do kam fu majere dina kam kangota dina islam to be jami ma noy mi jullo hei ta jambe ta dabiti do wato besdari ngondi fere to adabiti besdari ngondi fere kam adabiti halakuye allah renen ni ononi kanjum allawi al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din adu nyalawmare majum nyande dargal wato sobirabe yoga mabbe don konne en yoga allah ittitini wadi istisna illa al-muttaqin sayhulobe allah kullu mahabbatin li ghayri llah tanqalibu ila al-adawa kala wato man yo yide to de lattake de mahoraka do yiggo allah ngam ural iman al-hubbu fillahi wal-bughdhu fillah kanju woni to ayidan do ayidan gam allah to awanyan bo awanyan gam allah to ni lattake yide man de lattaki gam allah hala man kam patnoy wona dillan mere
kullu mahabbatin li ghairi llah kala yide herto ngam tana jawmirawo fu tan qalibu ila aladawa tammi wartugo her konnagu illa ma kana minha lillahi azza wa jalla sai to lattake yide man do de lattake ngam jawmirawo subhanahu wa ta'ala fa innahu da'imatun bi dawamihi oh kayre man do de duumo to be duuma go jawmirawo subhanahu wa ta'ala oh ma kana lillahi yadum kala ko latti je Allah kam fu kay dumoto fa wa ma kana li ghairi llah fa aqibatul adam nadam wal khusran ni on woni ko ndey to hunde o latta kenangam jawmirawo dum miccitago e rusbare ni on kala hunde fu latto noy je jawmirawo Allah risku en yide de Allah do man woni kayre kam ha dunya on don gingittindiri ha lahira bo on lattoto noy on don gingittindiri ni man dey den on wori فالخليلان في الله اذا مات احدهما قبل الاخر فيذكر خليله عند الله بخير ويدعو له او صوبيرابي ديدو تو بي لاتاكي بيدون غيدغيتيندري غام الله تو غوتو مابي ماي ييسو اويا واتو سي اويا غو يها ولوا حال ما كو هر جاوميراو سبحانه وتعالى بخير ترانو مو بو الله وادو كانكو بو ماي اندر خير من ويمين بي واينه دو رولو انا مينو دو لاول الله ruwa so yam do lawol Allah hande nda ha mi mayi mi wari mi bi aljanna ya Allah am kanko bo tabitin mo do kande manni ha o maya wara o tawe kanko bo heba de ko kebmi ndani on du woni o ya Allahumma kama amarani bi da'atika wa da'ati rasulika sallallahu alayhi wa sallama wa akhbarani bi liqa'ika hadha wa Allah am bana odo do o umri yam do wana goma e do wana go ne laado maada o yecci yam bo be pottal be maada Allahumma fala tudillahu ba'di Allah am tata majjin mo bawo am hatta turiyahu ma araitani wa tardahu anhu kama rajitani kama radita anni o Allah am tata majjin mo bawo am sey to a holli mo deede ko da deede ko kolludo am a yerdo mo bana a yerdori yam فيبشره الله بخليله خيرا الله سينمو ويامو يو سو باجو مادو ومجتا ها ورا او تاوي هادو اما الخليلان الكافران اما سو بيرابي ديدو كيفربي كما رديت عني او الله ام تاتا مجين مو باو ام سيتو اغولي مو ديدي كو دا ديدي كو كلو دام اير دومو بنا اير دوريام فَيُبَشِّرُهُ اللَّهُ بِخَلِيلِهِ خَيْرًا الله سينمو ويامو يو سو باجو مادو ومجتا ها او ورا او تاوي هادو اما الخليلان الكافران اما سو بيرابي ديدو كيفربي فبال فبعكس ذلك تماما او دو كام كونتريرمان سام او اويا بوتو يي كانيو بوتو ماجي تاوي ييته اويا كاي او دو دو kanko on induise am her erreur kanko yaari am ha hundo de wadata ko do Allah am halko mo bana kalkuda am do biraha o wara min gulta ha do kanko boni ota mulakhas do an ali ibn abi talib min riwayati abdurrazzaq de de ko en jangido ha wato ali ibn abi talib de de kanyum on wolwi holli bannido do de de ko heba her abdurrazzaq nam rawa ibn asakir an abi hurayra radiyallahu an واتو ابن عساكر في لك كوي باير ابي هريره قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو ان رجلين لو ان رجلين تحابا في الله احدهما في المشرق والاخر في المغرب لجمع الله تعالى بينهما يوم القيامه واتو وندو تو وربيدو لو ان رجلين تحابا في الله wondo worbe diddo worbe diddo be gittindiri ngam Allah ahaduhuma bil mashriq o ya do do don ha fudirde wal akhari o ya bo bil maghrib don ha fudi ha mutirde la jamaa Allahu ta'ala la jamaa Allahu ta'ala bainahuma yawm al qiyamah jawmirawo moban hakunde mabbe nyande dargal yaqulu hadha alladhi ahbabtahu fiyya o ya yo o do do kanko on ayidimo do halam وفي قوله تبارك وتعالى كنقول جومراوي يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا انتم تحزنون يا جياب ام كل ولنا ان هندرو ان ان لتاكي بو ان سنتوبه ثم بشرهم اوتي جومراو سبحانه وتعالى سنيبه فقال سبحانه جومراوي
alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Be do do kambe ben nuddini ayaji amin be lattake be do wani be min ay amanat qulubuhum wa bawatinuhum. Kambe do berde mabbe nuddini jawmirawo tuudi dum mabbe bo be nuddini Allah. Wangadat li shar'illahi jawarihukum wa zawahiruhum. Nonnon wato do wanake sharia jawmirawo terde mabbe e bangudum mabbe fu du yabe udkhulul janna naste al janna yaqulu lahum za yuqalu lahum dhalika dum yabe bolwadum do antum wa aswajukum onon be ko nandi e modon ay nuzaraukum onon be nandube be modon tukhbaruna on don nana ne'ma on nana beldum tan'amun on nana der ne'm on gona der ne'ma wa tas'aduna on keba on gaaba yudafu alayhim bisihafin min dhahab wato hurul ayni en do taro do mabbe be dume be tasaje dume de or ay aniyat ta'am wato kakon nyambu wa akwabin e verdi aniyatu sharab do bonoy wato kakon je yergo wa fiha ma tashtahihi al anfus wa taladhdhu al ayun ma non don haton do deedey ko wato ko sennata ko welato nafsi ko welata nafsu e non e ko wel ko wodata hergite ay tayyibu ta'ami warri wato nyamduji wela dume nyamduji latti beldi e piyagol bo bengol wa husnul manzar e wodugo largo wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa antum fiha ay fil jannati khalidun onon ha al janna on hoddirana be dumago her al janna ay la takhrujuna minha wa la tabghuna anha hiwala onon gurtata ko al janna on dabbita tabo wato sanji thumma qila lahum ala wajhil fadli wal imtinan hoti wi abe yo do moddere e moddugo do mabbe jawmirawo wolanta be wato do dengal malaiken wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun da al janna kado kanka kan don tino don beedum ko latino don on kuwata e en andi bi adama kugal mudum non kam nastinta dum wato al janna kam dum moddere Allah non en andi annabi sallallahu alaihi wa sallam wi goto modon ko moy modon kugal mudum nastinta dum al janna sey be hinne Allah bimo walau anta ya rasulullah ko an bona o wi walau anna illa an yatangammadani Allah bi rahmatihi sey to jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanyum on mobi yam be hinne mud ase al janna kam sey hinne jawmirawo subhanahu wa ta'ala amma allawi wato bima kuntum ta'maluna hado do be wato degreji de be ngokkata en ngam aljanna kam dum neema jawmirawo subhanahu wa ta'ala do neema zalika fatulullahi yutihi may yasha do do dum moddere Allah o do hokkamo o yidi amma aljanna man to be ngari be do cenda do be do cenda de kude men mo huwi jurma heba jur mo huwi petel bo heba petel naam ay a'malukum musaliha kude modon bodde kana sababan lisumulil janna wa iyyakum do man sababu mo bago modon her aljanna be modo fu fa innahu la yudkhilu ahadan amaluhu aljanna goto fu kugal mudum nastinta dum aljanna walakin bi rahmatillahi wa fadli aljanna kam sey be hinne Allah e be modere Allah ngelle ko kuwete mbide ne do kuwa do fu to be gaddi neema yitere tan be gaddi be joini be ko kuuda ngeda ma fu dum yobata nge wato neema gite tan Allah hukima non do woni ne kamay dum e kuuda kugal ka wala ngal kuude tan bi adama yo to lattake imana kuma do imana ku do ngulatto sababu non amma aljanna kam dum neema jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanko on hokkata mo yidi wa innamad darajatu yunalu tafawutaha afami yunalu tafawutaha bi hasabil a'malis salihat o ame do hebe wato man yo sendugo man on to be do cenda dum do cenda dum be kude bodde wa qawluhu ta'ala lakum fiha fakihatun kathira wodani on hartondo be daloje dudde min jami'il alwa min jami'il anwa igwe mobgal noneji fu minha ta'kulun don der majum do goddu fere dum nyamoton mahmah tartum wa aradtum kala de cuddon fu be on gidi fu be gokka on walamma dhakara ta'ama washaraba
ذكر بعده الفاكهة لتتم به النعمة والنقبة او غامني اون ده وولواني ان يامدو بين جرام باودون وولواني ان حالا واتو فواكه غام نيما تيميدا غام الفواكه كم ما يتفكه الانسان به غام هوندي اون ده انياماتا انانا بيلدو غام كوجي كيتشيرو نادوم كوجي اون ده غودو نياماتا واتو نوي واتو بي ادم غورا بيمان واتو كانجوم كم جي نيامغو نانا نوي بيلدو نو بسم الله إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون لما ذكر تعالى حال السعداء وكان جومرا وولواني إنها آياج تالي دياك يمب لتي بهلب الله كوب ديديك وحاني سنة بذكر السفاء الأسقياء سنة أتوكتني بذكر الأسقياء بولوانغو إنها لواتو يمب لتي بوابتر بي فقال جومرا وي إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون أندو يمب واتو إن المجرمين أندو توني برو fi azabi jahannam bedon der yite jahannam ay khaliduna kambe be dumoto be der mage la yufattaru anhum yite majum don gete asangi accinabe gedon bistimrar non gedo tokitan la lahza wahida ko le pande deede wore do don gete ata wahum fihi mublisun harton do be taybe gikke ayisuna min kulli khair kambe do be taybe gikke kal khairu fu وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ أَلَّا يُمِنْ تُوْنَاكِ بِهَيْفِرْ بَدُوْ وَلَكِنْ كَانُوا هُمُ الظَّالِمُونَ هُمُ الظَّالِمِينَ وَلَكِنْ كَمْ بَدُوْ كَانُوا بِلَاتَكِ هُمُ الظَّالِمِينَ كَمْ بِبِنْ تُوْنِي كُوْ إِمَقْبِ نِي أُنْ أَلَّا يُمِنْ تُوْنَاكِ بِهِ كَمْ بِبِنْ تُوْنِي كُوْ إِمَقْبِ أي بِأَعْمَالِهِمُ السَّيِّئَةِ بَعْدَ أَيَّامِ الْحُجَّةِ عَلَيْهِمْ wato kambe ben majjini ko e mabbe be kude kallude bawo darago wato hujja do mabbe wa irsalur rusuli ilayhim باو الله نلي نلابه دو مبه فكذبوا وعصوا فجوزوا بذلك جزاء وفاقا كم بمان دو بيوني نلابه بيوني بنجدي بما جمبواتو دم يبه فجوزوا بنجوبا بذلك ببولوانم دو جزاء جب دي وفاقا دي دي كو هيئتا دي دي كوغل مبه الله تونياكي بي بل كم بتوني كو مبه وما ربك بظلام للأبيد jawmalattaki o tonyowo jeyabe wana daw ya malik kambe heferbe be noddi wato ya malik wa huwa hazinun nar kanko ononi ayno wo yite be biya yo li yaqdi alaina rabbuk jawma wadale min maya be ngidi be maya ha be ciwto ni on wato be ngidi ay yaqbibu arwahana fayarihuna ko wato jomirawo wato wato tamda yonki amin fayari hana wato o femti o wato o wada minin do wato min ciwto min ma nahnu fihi do ko min goni her mudum fa innahum no kambe kama qala ta'ala bana jomirawi la yuqba alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kambe do dum timmata be maya be ciwto e yangada bo hoynantabe fa ajabahum malik maliki malik watu hazinun nar aino woyite kanyum jaabobe gala wi innakum makithun onon on jodoto be her yite do la khuruja lakum minha wala mahida lakum anha onon do on gurtata ko yite on wala bo galdo on miloto en kebani on keba on kisa yite do thumma zakara sababa shaqawatihim
Bawodon wato o andini sabab ko wadi be latti be ngam be wartarbe thumma zakara sabab shaqawatihim dalila ko wadi dume be latti kambe do be wartarbe wa huwa mukhalafatuhum lil haqqi ngam ko wadi kambe do be luti gonga faqala jawmirawi laqad ji'inakum bil haqqi hakika min gaddani on labdu gaddani on gonga bayyanahu lakum min bankinani on gonga do labka wa waddahnahu wa fassarnahu minin do min labbiridum min fassiridum walakin aktsarukum lil haqqi karihun amma qurnal munfu ida gonga oh ni on woni kanju wadi hande on majji da on der yitedo bal alla kam yobbe de kude mabbe ni on be kenani kefero geddo alla on wala ko ko henani sinadume sayyite na'am la ay walakin kanat sajayakum la takbalu wato amma jikkuji modum kambe man do gikkuji mabbe lattake jabata gonga wa inna ma kanat tanqadu lil batil gikkuji mon lattake kanji kam dido do wani dume wato dido dawani fewre wata suddu anil haqq kayre gikkuji man do dido ngailto di wato di acca gonga falumu anfusakum ko pele ko e modon walakin hayhata hayhata an yang fa'an nadam kai waddi waddi wakati majum do kam ngam lattago kambe man be micitake micitago nafatabe aw yujdil law wala bo felore wala koko nafata nabedo pela ko e mabbe o be bi law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabil sa'ir nanon jawirawi fa'tarafu bi zambihim fasukkal li ashabis sa'ir non allawi ngam lattago mabbe wi ko mabbe do pela hore mabbe kanju woni yo la yang fa'un nadam aw yujdil law wato felgo ngam be pelata no micitago mabbe do nafata e lattago mabbe ngam hande be joda kebe don be micitake do koko nafata felore be do pela ko e mabbe bo fu nafata thumma qala tabaaraka wa ta'ala thumma qala tabaaraka wa ta'ala hoti jawmirawi am abramu amran fa inna mubrimun walla be gaddabare non be ngadi na be jodi be ha der darun nadwa be bi kambe do haabe kocha seyto be bari annabijo men muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanju wali kambe man do be lattake bana allah wi kadi dabare on be ngadata na a famidu o kadi onon on do ngada dabare na ngade dabare minin bo minin maaji bo min do ngada dabare kanju woni am abramu amran fa inna mubrimun onon on walla on do ngada dabare minin bo min do ngada kama qala ta'ala wa makaru wa makarna wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashkurun kambe be don gada dabare min bonoy min don gada dabare wato amma kambe man be anda li annahum kanu yatahayyaluna fi raddil haqqi bil batil ngam be don gada dabare e wato gonga do be don lorna dum be dume be fewre da gonga be gadda be fuddira dum be dume be fewre wal mak yaslukuna kambe do pewjere do kanjum on be nasti fakadahumullahu ta'ala waradda wa balahum alaihim jawmirawo fewji do mabbe lorni masibo mabbe do mabbe wali hadha qala ta'ala kanjum jawmirawo wi am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum kadi be cikkano wato minin minnata sirri mabbe e bangudum mabbe patna min don nana ko be cirroto be ko be bangi tafu ko be bolwi be cofndo tirima allah wi don nana wala dabare de be gatta de allah kam anda kala ko be gatta fu jawbirawo do yal iri be andal murum hano kure maju to be ngidi be bolwa be sirri to be ngidi be bangina par fotat o ni on nam ay sirrahum wa alaniyatan min don nana sirri mabbe be bangudum mabbe fu bala wa rusuluna ladaihim yaktubun bala sekai wato nelabe amin dum binda deede ko be noy ko be ko be biata nahnu na'lamu ma hum alayhi jawmirawi min don andi ko be gondi be mudum wal malaikatu yaktubuna a'malahum sangiraha wa kabiraha ja malaiken bo dum binda kude mabbe pamare e maude fu ni on fadda قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب
رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.